wayro dada baba ya baba baba ya wayro dada baba jangu bawa jangu mate putalja Maubema, Watata Waleta, Nigate Yadibema, Baba Jangumawa, Jangumate Putaja. Watanyana Puya, Ijate Pasirabema. Nɗemngal luwana moneda ile ngangu pakete wiride duinnoto baba jangu bawa jangu bade mutaja musidɓe tedduɓe ko fartange mawɗo hande addande on ɗo en oɗo vidéo mo ganduɗa ko yidde ganduɗa hono hollidde e won e téléphone mo keɓɗen min jiɗɗen ganduɗa hono mi andinde yimɓe batte mumen ko fuɗɗi ko pulago.com ne hewno addande yimɓe vidéo ji kono hankkadi jiɗɗen ko addande yimɓe vidéo ji ɗi ganduɗa ne kolliri yimɓe gueɗe kese jaltuɗe walla ni taw sowona kese famminde yimɓe tan holno ɗum yarata holno ɗum wayi holko moƴƴi hen holko moƴƴani hen beete yimɓe ne ɓeydo andude ganduɗa hono ɗeɗo gueɗe beete kadi so tawi ene cooda taw ne jogui ganduɗa hoorema humpito mo ganduɗa keeriɗo taw no wawi wallude ɗumen e coggu mumen hande noon gaddanɗen yimɓe ɗo henno ko comtugol goto ganduɗa hoorema e cinde Android ɗi ganduɗa kalteɗe oɗo saaha hayso tawi wona ɓurɗi cherde e nder ganduɗa hoorema noddateri hol ko woni on téléphone hol téléphone mo jiɗɗon addande en e oɗo vidéo holko weeli ene makko holko no sifa makko holko woni nder makko holko woni nder kadi somdu ndu ɗum noon musidɓe tedduɓe noppi mon gite mon noon eɗen puɗɗo joni ko adi foof ko cindel ngel ganduɗa biyetengel Asus Zenfone taw ko tongode ɗiɗi laser biyeteɗo 6 ko téléphone mo ganduɗa mawɗo o ɓuuri ganduɗa hoorema peɗeli jeegom woni 6 inches e ɗemgal anglaire walla wiyete 6 pouces e ɗemgal français no hade men somtude eɗen jiiɗi yurnade holno wakande sifori ko adi foof yeeso ngo ɗum kam oɗon gandi ko ɗo woni darorgal somdu ndu hollirte hen ko téléphone min noon mo joguimi o ko o mbaadi kanŋe couleur makko couleur or couleur kanŋe so on ƴeewi caggal ngal ko kanŋe yeeso o noon ko ɗo écran on ɗo ko ene ɓawli ko adi foof eɗen jeeɗo en inde ganduɗa hoorema téléphone o woni Zenfone 2 laser mo ganduɗa hoorema ko laser mboɗa andi waɗi noon ko appareil photo ma en kaala e haala muɗum no nattirgal ngal so ɗum ɓenni eɗen jii hen nattal ngal e wonde ɗo henne kadi ene hollira en wonde e kamɓe mataw won jeenaare ɗiɓe dañi e oɗo téléphone donc firti ko téléphone mo ganduɗa komo ganduɗa téléphone keftinaɗo sen ƴeewi oga banggue eɗen jii hen mande Asus woni logo Asus o en windira ko ranwi ɗum ɗo woni mande Asus ne mbiyata son jii tan oɗon keftina banggue o ga henna heewi hen wonde noon ko gueɗon tan cewkon pour famminde yimɓe hol pewnu ɗum hoto fewna holno sifori ko way noon bindi ɗi ne pamɗi ha maayi kono min ma en gartoy hen
so tawi en garti en oga bangi en waɗi laañal hollira en wonde téléphone sa udditi ko ɗo ga woni dow donc ko ɗo woni dow mbasa junniddema eyyi so tawi en garti ga en eɗen jiya ga en waɗi maale mawɗe pour holludde en ko woni e téléphone ko adi fof waɗandi caméra mo wasta taw oɗon jiya appareil photo nan hen omo jogui bluetooth omo jogui HD omo jogui kadi gueɗe goɗɗe ɗeɗo maale fof ganduɗa hoorema mani jeeri gueɗe mum nder toon ɗum noon ko pour holludde yimɓe tan hewno wonde noon koye maadi bindol kono ɗo ɓe jiiɗi wadde tan ko man kon bete yimɓe ne keftina ɗum noon musidɓe yajanta en sowona ganduɗa hoorema en ƴeewa banggue cakkitiɗo en heewi sinware nde wonno oɗon gandi Asus ko to leydi koreji ɗum waɗani ɗum noon ko no hani jiyone hen coréen en winda hen ɗum noon musidɓe tedduɓe yañantan han kadi sowona jehen to udditode ɗum de noon en jarama en pelliti han kadi uddidde somdu ndu mbete eɗen jiiya holko suuɗi caggal noon mbawi wiide ko ɗum ɗo foɗete sen pooɗi eɗen coono waajo nan nder on ji gasi ko ɗum ɗo woni ganduɗa hono Asus Zenfone ko woni ko o téléphone mawni somi yerodirimo e téléphone aji goɗɗi molnaɗi biyeteɗi ganduɗa hoorema ɓurɗi mawnude on way kono koñoro ni e bawɗe Allah Asus o nani son ƴeewi min no foti no junggam fotite min ko jungo maw komi neɗɗo towɗo jungo maw ngo jogui mon wadde ko téléphone mawɗo no fewi joni noon eɗen jiiɗi ƴewde holko soomi caggal makko mboɗo yiɗi noon yidde yerodirde e téléphone goɗɗo mo ganduɗon woni Samsung Galaxy Note 9 o mon ara joni so tawi on ƴeewi Samsung Galaxy o nani omo jalni so yerodirama Asus Zenfone deke Zenfone ko téléphone molnaɗo moole woni poɗɗi biyeteɗi hankkadi phablet ɗi henna woni ko hakkude table e téléphone cindo so ɗum noon ɗon ni eɗen jiiɗi yurnade holko woni ganduɗa hoorema e nder sasa o ko adi foof eɗen mbawi hankkadi fodde téléphone o jaltinenmo en jiiɗa ɗakkidde joni ɗum noon wadde mbaɗiren mo ni tan on ji ko téléphone mawɗo sanne o teddirani noon foof kadi te so tawi a ƴeewi caggal o ene ɗaati kadi ene wayno one murliɗi seeɗa ni ne hewani nandude e téléphone aji goɗɗi ɗi so tawi en jaltinoyi ɗum one murliɗi te kadi ko wayno kono jamdi ɗandi ni kono mbaɗani wona jamdi way kono plastique so tawi noon en jurnima haade men yurna téléphone e hoore muɗum eɗen jiiɗi yaade e wakkande he ƴeewen holko woni e nder hen ɗum noon yajanta en sowona pooɗen kadi nde ɗo wakkande udditen ɗum maneɗo jogo ceguineji seeɗa noon sen udditi ƴeewen hol koɓe gaddani en e mbasu min noon so Allah mi meeɗani somtude Asus mbaɗo hono ni kono mbaɗa andi tan ma wod ko keɓɗen hen e ɗum de wadde nayi wona noon on ji wona somdu kewdu gueɗon ha ɓurti noon foof ko adi foof eɗen keeɓi ɗo en yiide ɗiɗo ɗereji ko heewi tan ko wonde ɗereji kolloji mo holno téléphone o hutorte walla gueɗe mbaɗno ɗum koko jogɗen waɗede ko ɗum noon en mbaɗi ɗum ga téléphone o omo wondi e carcirgal ene wondi kadi ganduɗa hoorema e ɓoggol muɗum USB carcirgal ngal ɓoggol ngol noon ngol nandanimi e jutgol no fewi saabu on jii kofe nayi tan waɗi 5 ɗum noon nandani ko juuti carcirgal ngal noon so tawi ko Allah e ngal mawni no fewi hewani fodde hono ni henna taw ko hono mbaadi ndiɗo mbaadi ene jogui ɗo nannata câble USB o so ɗum ɗon ɓenni aɗa yiya hen no hollira ganduɗa hoorema kala ko fati e no hutorte e ko woni ganduɗa hoorema cariɗe makko to banggue ganduɗa hoorema doole courant walla ko wayno joƴƴinen ka hen carcirgal ngal ƴeewen ko woni kadi e mbasu oɗo câble ɗum de wadde ɗum ɗo ko heɗorde woni ɗo henna heɗorde ɗe ganduɗa hoorema ko ɗum nannata e nder noppi ma mbete aɗa heeɗo ko wayno gaaci walla ganduɗa hoorema haala walla so tawi aɗa nodda e téléphone heɗorde écouteur o nan ɗo hen
holko woni e nder mbasu he ɗum ɗo noon koye écouteur he sengete ko so tawi ganduɗa hoorema ɗiyen ceŋiɗe écouteur ɗiya way kono matla en ni tan mbiyete noppi man mbasa musde a majjirama de aɗa jogui ko lomtinɗa ɗum ɗon mbasu ngu hankkadi en wayno gasini ɗum ɗo ko kayitaji baɗɗi maale ɗe ganduɗa hay goto anda ko firti ko ɓuri ɗum moddude ala mata woni hen ko e tonggode série o ko wiyete tonggode série numéro de série walla gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗon fof kadi oɗo joomum weddo no wawi moftude par ce que ko hunde nafoore joni noon en gayni wadde ganduɗa hoorema comtugol ngol en comti en gandi ko woni hen ko woni mbasu ko so tawi coggu téléphone o yurnama ko woni mbasu ko alay sago ko hunde hande te eɗen cikki ko ɗum ko ɗum ɗum gueɗon mbaɗ kon fayida ko ɗum ɗo tan téléphone sohli sartirde nde heɗorde nden e câble mo yadato ɗum noon wadde en joñi téléphone o ko juuti en katadini hankkadi yidde ƴewde sifa makko holno way kanko téléphone o ko adi foof noɓe comdi moni ene moƴƴi no fewi nde wonno yaynirde nde yiyata hen dutte kadi a wawa memde ɗum so tawi no ganduɗa hoorema ɗo comtiɗa ɗum ɗo tan e ɗum noon noon ko en jaltinat ɗum ƴeewen no ɗum sifori kañum eɗe wayno ko ɗum somini te ko ma pooɗa seeɗa nde yalta e hay ko ni en comti téléphone o o moni so tawi ko Allah ko téléphone molnaɗo mole omo mawni omo juuti te kadi to banggue mbaadi kadi omo yooɗi so Allah on ji kanko téléphone omo jogui ɗo henna mande Asus kadi nani eɗen jii ɗum ɗo henna mande Asus so ɗum ɗon ɓenni less oɗon jogui kadi bouton ngaji kewɗi tan heɓede ɗi henna woni bouton mo ganduɗa ko ruttade caggal bouton ko fatude jaɓɓorgo e bouton goɗɗo gaddo uddito jaabɗe udditiɗe ɗe ɗum noon ko banggue yesso kono noon eɗen jiiya yesso ngo kadi ene waɗi ganduɗa hoorema caméra eɗen jiiya caméra gonɗo yesso o nani sen jeeyi caggal tawen toon caméra caggal o noon kanko woni ɗon e hakkude o monde flash gonɗo woni banggue ñamuɗo henna banggue nano o ko laser mo ganduɗa wallatma ko toɓɓude so tawi aɗa yiiɗi ɓamde nate bouton mo jiitan hakkude ɗo no oɗo woni bouton mawno e ustowo dande woni bouton volume ganduɗa hoorema mawninde dande so tawi en gari less on jii kadi logo Asus o tan nanɗo hen hakkude kañum mande Asus no heftinirte e inde cindel ngel wiyete ko Zenfone so tawi ɗum ɓenni less Zenfone o ko woni ɗon ko ganduɗa hoorema ko yaltinta nanɗe ko woni haut-parleur ko kañum woni less ɗon joni so tawi ganduɗa hoorema en ƴeewi dow o ma en taw ɗon bouton kuɓɓowo o omon ɗon dow e micro yel nan banggue nan ɗo henna banggue ñaama o ko ɗon heɗorde nde sengre so less to henna ala ko woni toon so wona eɗen jogui ɗon micro yel tuxel eɗen jogui ɗon kadi ganduɗa ham ɗo USB sengete mbete e so tawi a yiiɗi chargeur ko ɗon ceŋata walla so tawi aɗa wostodira keeɓe e ɗum noon mbo sikki hankkadi heddi ko uddidde ganduɗa hoorema ɗo batterie o wonat ɗo mbete eɗen jiiya ɗo no sifori nder ɗo hankkadi mboɗo sikki fooɗete tan hoto neɗɗo yurmo en jii so tawi ko Allah noon ko ɗum plastique kono so tawi a yurnima e ɗum nandi ko fewna ha moƴƴi no yuɓɓi kadi no hoyi te ko noon kadi wayi ɗadde e memgol ko heddi ko noon ko ɗo antinaje gueɗe mbaɗe noon ceŋoto on jii ko kañum ndi hippode nde no yuɓɓi sanne to banggalam ko woni nder makko ɗo henna bon en kalino haala gueɗe gonɗe bool woni appareil photo woni kadi ganduɗa hoorema bouton volume eɗen jogui ganduɗa hoorema ɗo kartal sim sengete oɗo joni o waɗi ko carte sim ɗiɗi e eɗen jogui kadi ɗo kartal mémoire sengete ɗo ko kartal mémoire sengete to ko carte sim ɗiɗi ɗe so tawi en ƴeewi batterie o ko batterie jaƴƴo so monna o juutira noon fof kono omo yaaji no fewi no fewi e less batterie ɗo ne eɗen jogui ganduɗa hoorema ɗo kadi ko parloji jaltinoji gandanɗa hoorema no kadi gaaci walla haala walla koye noon hankkadi mbaɗi sikki tawde ko ni tan en mbaɗat feere mbere eɗen ƴeewa nannude hen kartal sim nannen hen ganduɗa hoorema kartal mémoire e hankkadi jehen e mbundi gueɗe men woni huɓɓude téléphone o ƴeewon holno sifori ɗum noon en jeehi e ganduɗa hoorema
bunni ganduɗa hoorema golle men woni yidde wadde huɓude ƴeewen holko no Asus o sifori en jii en mbaɗi ɗo joni sim gadano dow muɗum kartal mawangal kartal sim ɗiɗaɓɓal ngal nani gayna ɗum noon kadi yajantani tan mataw mbaɗen hen batterie o udden batterie o mo yaaji so tawi ko Allah te kono mo yuɓɓi way kono o ka bangue no way kono annama no sifa kalis ni henna ɗum noon yajantani han kadi sona mbaɗen mo ni hen kadden ganduɗa hoorema hippode nde kippiren no hannirta ni hankadi keɓoɗen wiide eɗen mbaɗa ko ɓuri tidde e téléphone woni huɓude ɗum en ñoƴi aɗan uddugol mum no weeɓi so tawi ko Allah en jii noon so tawi ko Allah ko yannide mawde ɗum noon en mbino bouton ko huɓata ko woni ko dow ka ɗum noon en jeehi kuɓɓen ƴeewen holno wayrata bisimillahi rahmani rahim on jiiɗo mande Asus o li hen wonde ko Android holɗo woni lawol gadanol ko téléphone ono huɓɓa en jii noon bouton ngaji ɗi henna wona bouton ngaji kuɓɓoji gonɗi less ɗi eɗi jalba tan aɗa wawi yiideɗi joni omon ɗo en kadi wiide omo hurma jaafa ɗon noon eɗa yaltina dartingol ko woni ga ko nde wonno ko wona ɗo way noon ha joni téléphone o woni koye hurmude en naati hankadi e Android nde wonno ko joni fuɗɗi e ko ɗo wiyata noon o wi noon yen mbat sim oɗo ko uddi yomi wat hen code sim o joni noon code sim o nde wonno ko code keeriɗo mi yiɗa hollude ɗum e écran ɗum noon wadde mi yahata oɗo sim mi waɗa code makko taw on jiyata ɗum joni mi waɗi sim joni gonmi ɗo ko farayse ɗum noon mboɗo wawi ɓennude mi waɗa koye farayse gonmi hankadi o seŋima en ɓenni on jii o holliri wonde o seŋima en ɓenni ɗo joni woni koye yiilade ganduɗa hoorema humpitoji gonɗi e nder téléphone o wi noon yomi ɓeydu compte Google alay sago minne mi waɗa hen compte am Google ɗum noon ɗo en mataw mboɗo wawi tan ɓennude mbasa mi waɗoya ɗum ɗo yeeso mbete ene mbawa nadde téléphone he ɗum noon mi ɓennoyi alors wi kam joni yomi ɓeydu inde walla gueɗe mbaɗe noon kono ɓurnomi yidde ko so tawi no daño mi wasa nannude ɗum mi ɓenna tan eyyi joni ɗo kadi en ɓennat tan hande jinmi ko heɓoyde tan ko e nattude téléphone joni kala gueɗe Asus kadi mi yiɗa hutara ɗum joni jinmi ko ɓennude ha yeeso eyyi joni ala ko jinmi wadde sona tan o nanname téléphone he joni noon waktuji ɗi kala ɗum ɗon naati ha gasi kadi jiɗɗen tan ko yo nannoye enter téléphone to e min jaaɓi no waɗi kecce ha heewi noon jaafoɗon ɗum noon en jeehi ɗo mi waɗani hay hunde mi ɓenni kadi gasi ɗo joni han kadi mataw ko ɗo natten e Asus ƴeewen en jii mobile gadden o jiɗɗen hutorade en naati noon ɗo en application ji ɗi ganduɗa eɗen jiiɗi ɓennude ha yeeso mbaɗen ɗi so tawi ko Allah en jii kadi e nder Zenfone bindi makko ene labti kadi jaynirɗe gueɗe muɗum fof ene labti omo weeli janggude hayso tawi ɓadaki guite maɗa aɗa wawi yiide ɗum saabu min ɗon jiyatami ɗo mboɗo woɗɗimo te mboɗo ɓorno lone mboɗo wawi yiide bindi ɗi henna ene yuɓɓi no fewi kode ko kalam ɗo ko foof ƴewanmi koye écran mo appareil photo mo kutortomi o ɗum noon en jiiɗa wadde installé hay hunde jiɗɗan tan ko gaynude o wiyen joni terminé gasi en keɓima hankadi nadde e Asus meɗen voilà ɗum noon woni dartorde e Asus o nani eɗen jogui waktu meɗen o waktu o no moƴƴi e kadi en wifi o nan ɗon nono hollira wifi et puis sim gadano o eɗen jiiya omo yalta ɗo henna omo holla en kadi sim goɗɗo o heftinaka raw ɗum noon woni sim gonɗo gayno o heftinaka ɗum noon ma en junno ɗum yeeso musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo jinnoɗen hollude renndo ngo yurnade holno Asus o wayi holno sifori ni gueɗe makko so tawi ko Allah omo weeɓi kutorgol te kadi omo yaafi kadi ganduɗa hoorema pittugol ala ko suggata hen hay hunde te so tawi a yiiɗi ganduɗa hoorema heɓde humpitoji kewɗe a taggitto tan ɗum ɗo en alluwal humpito e gueɗe kewɗe nan ɗon aɗa wawi yiide men
hankadi maraw ko heddi tan ko ƴeewen tawde en gandino téléphone o sifori no yuɓɓinirte nder nanne kartal ngal e gueɗe mbaɗe noon e vraiment ko téléphone mo ganduɗa ko joɗɗo camorɗo mo ganduɗa mo sikki tan ko weltare mawde jogadema te o tiiɗirani noon foof so to en ƴeewi internet mami windi ɗon inde nde ƴeewon wona ko tiiɗi so en dañi tigui rigui eɗen jiiɗi yimɓe yoɓe jaabto dokka hen miijoji mumen e oɗo présentation téléphone kadi hoto jejjite e YouTube kala nde garɗon oɗo mbawi lulnade mbaɗon abonné e chaîne YouTube o garton so tawi weeli on kadi feɗon wonduɗon ndi doboɗon hen mbiyon kadi vidéo no weeli on ɗum foof ne walla enen fulɓe ne walla kadi pulago yidde ganduɗa hoorema mawninde chaîne men YouTube pulago on kam musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗon gaddunoɗen hannde oɗo woni première présentation vidéo mo mbaɗɗen mi salmini on jarama oɗo ko Ibrahima Malal Sarr wassalam.